Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha jaltaɓe Samba Ngari Mayo, joom dengere, joom jawli, joom gubbol. Samba hawli lamin a weltanama dey machallah. Ma oƴata tokkittogal, ma oƴata kelgal, joom corgal, gummoroɗo e goral fa e goral. joom jalo e jambere, gando demal, machallah machallah machallah. So biyeji ɗaɗi kalama ko an, iyo so dollar haalama walla doj marque walla euro, ɗon aɗa jogui ɗon gandal machallah. So wiyama no juulirte juulo e jiɗaɗe e gañaɗi, machallah nana e hoore. Bada salam qabla salam, hay hunde ena majjani. Cide e jande bettoje ne jagguirte. Sa nani wiye paaka ñaari boor, an wona paaka ñaari boor poɗɗa wiyede quoi. Hay paaka mo bileji ɗiɗi ala ko bileji nayyi quoi. Hayɗo jappiɗo ɗene taƴa. Seydi Ly a salminama a weltanama machallah machallah. Vraiment waɗi fayida. On est très ravis. On vous félicite trop même. Franchement, on est fiers de toi d'avoir aussi un homme référence comme vous. Machallah, mention spéciale à toi, papa. Yalla junno gurdam ɗam moƴƴina battane ɗe yo duuso ɓooyi. Vraiment, en tout cas, on est ravis, on est ravis, on est ravis. Tellement, tellement.